hanke hande seedani kiroti si tawi lagine fo anyi président Mamadi Doumbouya kiroti kam maya e fi makko seede ɗum ko gonga T3 ko laawol nongo kiroti ngol laawol ɗon fof no andi ngol hari kono non e hino seede ongoy sabuna ɗon andi si ndungu tawino ma kiroti anisanayno Allah ko honɗum Allah tagirma wonande pelle ndiyan e yolugol otoje kono président Mamadi Doumbouya ko ballo ko yurmeteɗo ala lagine ka o memirali hande kala quartier mo natuɗa e nder saare lagine nden a tawa ka tigi tigi président Mamadi Doumbouya ko gollowo mo ɗuuɗa haala jama kiroti ndare lawol mongol hombo woni ko waɗi ɗum président Mamadi Doumbouya ko ɗo waɗi men andintinnayi on souvent kiroti no woni premier nongo suɓagol président Mamadi Doumbouya ndare lawol T3 ngol awa président no gollude ko ɗum ɗo woni les acquis de CNRD si leydi heɓi siga o lanɗo ɗo ala hatta ndi leydi ɗon e jama leydi ndi yaara yeeso sabuna sa nani saare ko laawol e courant e ndiyan awa président Mamadi Doumbouya immike daditike darike fi waɗangol ɗum ɓiɓɓe leydi lagine nden ko ɗo waɗi mi wi hay hunde sendata men e président Mamadi Doumbouya sina mayde nden wasalamu.